Assalamualaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ina wayno kadi en garti e windanne men ndeɗo henne. Hanne eɗen janga ko wiyete pa. Ay pa nani ɗum ɗo wiyete pa gasi. Ɗo wiyete ko ap e aap. Ɗo wiyete ko pap e paap. Ɗo timmi. Garna ɗo mbiya pi e pii. Garna ip e iip. Gasi. Garna pip kañum e piip. So gasi garna pe pee. So gasi garna ep eep. So gasi garna pep wonde e peep. Ɗo timmi. Garna po poo. Garna op oop. Garna pop poop. Ɗo timmi. Garna pu puu. Garna up up. Garna pup puup. Ay gasi. Ɗo so ɗiggi a yalti e majjere pa. Joni mbaɗen dani henne momten ɗum ha laaɓa cer mbawen jangude ko laaɓi cer. Ay ekko ittama en gandi hanka ɗum woni pa. Mbiyen ɗo woni pa ay ɗo henne woni pi e pii. Ɗo henne woni pe e pee. Ɗo woni po poo. Ɗo woni pu puu. Masse ɗe godi ko yeeso alkulal ngal. Ɗon masse ɗe gadi arde alkulal ngal mbiyata ko ap e aap. Ɗo mbiya ip iip. Ɗo mbiya ep eep. Ɗo mbiya op oop. Ɗo mbiya up up. Ɗo gasi. Ngara ɗo lomba masgal ngal nder mbiya pap paap. Ɗo mbiya pip piip. Ɗo mbiya pep peep. Ɗo mbiya pop poop. Ɗo mbiya pup puup. Gasi. Ɗo ko aatan lombi nder ɗo yen ɗo wadde ko pa paa ap aap pap paap. Garna ɗo ala ko lombi ɗo sona i tan woni hen. I tan woni hen. Wadde ɗo ko pi pii. Ɗo ip iip. Ɗo pip piip. Ɗo gasi. Ay ɗo henne ala ko lombi nder ɗo hay hunde sona tan e waɗa mbiya ɗo pe pee. Ɗo mbiya ep eep. Ɗo mbiya pep peep. Ay ɗo henne ala ko lombiɗo hay hunde sona o waɗa mbiya po poo po poo. Ɗo mbiya op oop op oop. Ɗo mbiya pop poop. Ɗon ala ko wonde hay hunde sona tan u waɗa mbiya pu
e poo. ɗo mbiya up e op. ɗo mbiya pop e pop. gasi. woni windande ekko hijjo pulaar wattore 16 nde ɗo windande woni windande wattude 16 ala ko janguɗa ɗo ka jangano ɗo ko pa pi pi pe pe po po pu pu. ɗo timmi. ngara ɗo ap ap. ɗo pip pip. ɗo ko pep pep. ɗo ko pop pop. ɗo ko pup pup. ngara ɗo henne mbiya pap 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 pap. ɗo mbiya pip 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 pip. ɗo mbiya pep pep pep. mbiya pep. ɗo mbiya pop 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 pop. ɗo mbiya pup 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 pup. ɗuñene ɗo haaɗi. ƴetta kuƴol ma e karne ma mbañitoɗa janga e ɗigga. a hoolaki hoore ma ƴewa bawɗo ɗakkoɗa sara makko holluma walluma jiya lawol. aɗaman walluma noddu 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya whatsapp o caggitoɗa. walla an keso jiɗɗo jangude gonga e gonga ngara kala indema yettodema min nannuma janga mbawa. ni foti joɓa janga mbawa. ko ɗon jarama tan jokke golle jokkata golle. onon wonɓe YouTube gadde balle moɗon. on wonɓe Facebook gadde balle moɗon. funnage hirnage rew worgo jangoɓe hen ɓe ene balitoro hen gandal ene paama hen gadde alarbaji moɗon. lewru maayi goto fof yo ittu hunde wallita jangde jangetede. hoto mbaɗen noon. oɗon balle oɗon jingane jingue. yo Allah wallu en nande e famde ko haalate ko. mbaɗe hen balle moɗon e jingere moɗon. oɗon gandi courant wifi connexion en jeeya ɗum sawato ha jangon. ɗum sabato ha jangon. ayi balla on ndende jingue balle ndende jingue balle. ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah yaya li kolo Sénégal. alhamdulillahi bi alamina. on jarama. salam.